yamde jeeɗiɗi silmaji capanɗe tati woni Ouagadougou lamorte Burkina Faso waktu goto fawi hen to wiyete Paris leydi France. Amadou Barouba. toɓɓe mawɗe kabaruji ɗi tedduɓe heeɗiɓe refi fulfulde oɗo aljuma labɗo labaɗo to Mali golle kuliyankoɓe no ɓuura tan teskede nder leydi ɗi duuɓi tati hande kuliyankoɓe no mbaɗi uddere wuuro wiyetego Sayi commune Sana e nder diwal Ségou hakkude Mali yimɓe ngal diwal no guuri caɗele rafi ñamdu e cafaji ma en keɗo seedago goto e hoɗuɓe nder nde saare. Amirou Djibo mayɗo alarba faltiɗo surama noftama hanki to Djibo gonɗen koto leydi Burkina Faso timini duuɓi capanɗe nayyi ha jaade nangue golle makko ƴewtude jaam e jokkere e ndam o daranima diwal Sum koreji sehilaɓe makko dutti teddugal o haala nane. Guinée Bissau orgal ngal no jokki ko hande timmata e pecce jamma candidat ji ɗi no jokki waɗude orgal mumen ha tengti to Bissau lamorde ndi leydi daraniɓe haɓade fitinaji paweteɗi e dow rewɓe no gondi e fayre ko fewti e wasde kewal rewɓe ƴamoɓe lefol laamu ko saabi ɗi fitinaji waɗi rewɓe tawaka e ɗum holli goto e mabɓe tedduɓe bisimilla moon. On calminama on jurama on jettama bisimilla moon e ley kabaruji ɗi to Mali puɗortoɗen waɗi joni duuɓi tati ko wuuro biyetego Sayi no woni e uddere kuliyankoɓe ngo wuuro ina tawi e nder commune Sana cercle Massina e nder diwal Ségou hakkudere leydi ndi hande ko caɗele mawɗe goni e maggo saabu ɓesguji guurɗi e ngo wuuro ina gondi e sattene guura ñamanteji e leɗɗe cafrode ina ngakki no fewi